de la femme peulh dans la société walla mbiyen darde debbo pullo e nder rendo mo Habsatou Yero ɓurɗo andirede Djinda Deme waɗi koye aset jawtuɗo to centre bopp e nder ɗum ɗon wonani fartangi kanko binduɗo nden ɗon deftere artude kay holko saabi haw windi nde hani kadi e pirtugol nden ɗon deftere ɗemgal tubankore heeɓi ɗum tawtorede yimɓe hewɓe hena tawe hen représentant association des écrivains du Sénégal hani kadi e président de l'association Godal Poulagou Ousmane Makali yoni darde walla mbiyen golle paadin de ganda hooremo binduɗo nden ɗon deftere waɗi en kettotoɓe micro Tidiane Diallo Khalid Amadou Ba e Mohamed Sané tagi mi windude ndeɗo windude ɗum e wattude ɗum e français kono mbimi nane ni professeur kewɗi ko nande e falle men heddiɓe so nani haala kana haale ɓe mbiyata ko kamɓe deftere nde pourquoi wattake e français kamɓe ɓe jangga ɗum hay fedde amen association des écrivains mbiyata ko jinda e min nana ko binda ko waɗi fayida mais min jiiɗi ko binda ɗum e français ɗum no comme goɗɗo jogui defte goɗɗe ɓuuri jojjude windede français ko rôle de la debbo e nder rendo o ɗum tagi bindomi ɗum e français ha yimɓe ganda ko rewɓe fulɓe ko darino hanki rewɓe fulɓe ko darinoɓe gila dawa dawi yeru joni ko mbi Penda Sarr mo Ngawle on kalmi ɗo te Penda Sarr mo Ngawle hande fonno ko waɗede ziyara minen rewɓe min poti waɗande Penda Sarr mo Ngawle ziyara par ce que gueɗe tiɗɗe mo waɗatno gueɗe kiɗɗe eɗen gandi mi wertata ko ɗen gandi ko Penda Sarr mo waɗata ɗum haali joni mbimi on hayde nde Cheikh Oumar Foutiyou yahata kono muɗum kala to are ma yiɗi taccude ma addoyamo ha Ngawle ƴettamo o taccina ɗum o ɓenna kono Cheikh Oumar tacca artoyamo ha kanko arta ko arta wadde eɗen gandi so tawi pellugol jiyade woni ko Penda Sarr tagui ha Cheikh Oumar kala to taccanno e maayo kanko tagui haw waɗi ɗum ɗon kaali hen rewɓe woɗɓe waɗeno hunde Ibrahima en no mbiɗen ko jangguɓe pour wasiyade sukaɓe meɗen ɓe jangguɓe hande ɓe yo mbandu wattu hakkille so tawi a woni pulla janggi ya wattu feere e yimɓe dowri ɓe saabu ɓen ko woppaɓe caggal yimɓe dowriɓe ko woppaɓe caggal ne poti wattede hen ɓe mbaɗine safruji ɓe mbaɗine dispensaire ɓe mbaɗine école aji koto yimɓe mbino gaddata ko ala toɓe ɗum goni to yimɓe tawoyɓe to noon hinde Ibrahima wi yoɓe tawoy toɓe goni to ɓe mbaɗine toon safruɗi mabɓe mbaɗine toon kala gueɗe mabɓe timmuɗe kamɓe koye rendo heɓe jeeya ko ñalawma hande beelamma ñalawma weltare ñalawma kadi jangde e gandal ñalawma kadi ɓamtare sibo musidɗo men bani men debbo nene men hono Hadja Djinda Deme jeeyata to wuuro men Agnam mbiyen tan ko Agnam sibo Agnam e ɗi foof o waɗi symbolisé kanko Hadja Djinda Deme o windi deftere nde noon o windi defte kewɗe nde ɗo wonde deftere wattode jeeteɓere kono hawne nde ɗo deftere hewno wonde ko yimɓe binda deftere e français mbatta ɗum pular kanko noon o waɗi ko contraire o ƴetti ko deftere windande pular o watti ɗum e français holko wi sibo miijoji gonɗi hen ɗi o yiiɗi ko woɗɓe ɓe ganduɗa taw mbawa janggude tarde pular mbawa famde ko winda hen ko o haali hen ko darde debbo e nder rendo men darde debbo e nder fulɓe darde debbo e nder Sénégal e nder Afrique en jii debbo woni nene debbo kadi woni baaba ha tengtino e rendoji men sibo enen en ɗannoto ɓe ndeway nayyi ɓe jaaha gawya mais ko debbo woni e galle he kañum renata sukaɓe kañum ñamminta kañum yarnata kañum woni défense kañum woni foof guila subaka ha jamma ha feccere jamma taw debbo ene daari ene liggo ene waɗa hunde foof en jii ko wiya sokhna Adama Aissane waaɓe noon hande